Wanjandi Medi, Wanjandi Medi. Est-ce que fanɓe Wanjandi Medi no ɗo taw? Est-ce que fanɓe Wanjandi Medi hino ɓe ɗo taw? Parce que Wanjandi Medi o addi clip on aduna on. O addi clip on aduna on. Ndaari ko nene yehi acce ɓe ɗo. Ndaari chrétien ɓe ɓen fof no wiya alléluia. Wanjandi Medi o wino lan paradis de la vérité. Mi promitima. Clip on wo c'est de lourd. Mais est-ce que fanɓe Wanjandi Medi no woni prêt waɗugol o clip million de vues heñeña? Est-ce que ɗo woni prêt? Parce que objectif on ko waɗugol clip on 1 million de vues heñeña. Mais est-ce que ɗo woni prêt? Si ɗo woni prêt, partagez o vidéo maximum. Yawon abonné ɗon ko YouTube makko. Happo ɗon clip on. Clip on no arde, c'est de lourd. La famille, heɗite. Non, ko non kadi o waɗiri clip on ko, en fait. Ko yimir non musique on, ko non kadi o waɗiri clip on. Ndaare chrétien ɓe ɓen fof no wiya alléluia. Vraiment, félicitations Wanjandi Medi. Les gars, fanɓe Wanjandi Medi, est-ce que ɗon ɗo taw? Est-ce que ɗo woni prêt? Parce que on neeɓi ɗo landade Wanjandi Medi, addu clip aduna on, addu clip on, min abbike clip, joni clip on non ari. Est-ce que non ɗo woni prêt? Est-ce que ɗo woni prêt réellement? Parce que Wanjandi Medi, vraiment, nini, c'est fort. Vendredi ɗo le 20. Vendredi o wonɗo arde ɗo le 20. Clip on yaltay à partir de 18 heures la Guinée. À partir de 18 heures la Guinée, clip on yaltay. Donc fanɓe Wanjandi Medi, onon wiɓe ɓe ɗo yiɗi Wanjandi Medi, onon wiɓe ɓen vraiment Wanjandi Medi ko ni e ni. Donc o leer ɗo holloton mo fen. Partage vidéo ji ɗi, prépare ko YouTube, partage clip on, waɗa million de vues heña heña. Fi Wanjandi Medi yo waw kadi yaltingol goɗɗum ngo kadi o fen. Parce que saɗa fala artiste jo ma on, à chaque fois yo heɓu courage yaltingol clip e sonji. Donc ko partage gol clip ji ɗi. Donc partage musique on, waɗa million de vues. En tant que mo heɓude million de vues ko clip ji makko, ko musique ji makko, o yaltina inspiration yaltay. Mais si wiyama artiste jo ma on si yaltini taw clip, o waɗa taw 2 semaines, 3 semaines, so heɓa taw 50 000 vues, ɗum décourage nani. Donc les gars, Wanjandi Medi clip makko on, on fof moɗon on yi ka, c'est fort ka, c'est validé ka. Donc partagez o vidéo maximum. Prépare ɗon vendredi le 20 à partir de 18 heures la Guinée. Donc clip on, o accitay, ndaare chrétien ɓe ɓen fof no wiya alléluia.